hene jiida e golle fulɓe e ɗum noon soko tawi ene wawi wonde ɗum ɗon fof koye nder Fouta woni
sabu sa ƴeewi ñane hen oɗo jamma ene wani jammo ko jamma keppaɗo nde woni ɗum so wiyama ko jamma keppaɗo ko jamma ganduɗa henen toon hakkillaji men enen foof